sabu honɗum naaduma e waɗugol box? D'avant tout parce que min ko entraînement déjà entraînement ni fonno welalan donc parce que hande si a fotte goddo kala lawol on nima aliya ko fi honɗum ida wadde ko wonda wadande kon kono jabotoɗamo? Deuxième tout comme jabotomo parce que no o kaynedi. Ok. Est ce que laamu ngun hino andi fi ma laamu ngun sidon kombatude hibe hollude hibe andi fi modon do bay haray so yehi ko lagine won do représentude? Non dawdi est ce que boxon goddo no wawi wurude e mum Italie ka wonden do fi jango mo no yude do no fala natude e mum no fala andude? Fi wurugol boxing Italie do no wadi no satti ok fokkiti aliano fokkiti gonga be a ko aymente mi anda donc fandi gonga be andi so no jawa no fala jawto wuri no fala yo jame ki sewone modon haray min hiwri kon ko musiddo mon arian hore fello hande non haray no mi wirto non sadi mon ko toli ka journée final do haray hiden Firenze non fiibe andabe non ko der Toscano jeya fi ndara be ballon men kaka équipe Fiorentina woni don kamois kine woni juide don fi haray ndara e ballon me bayre musidɓe men boy hino ƴeewa hande non hide wondi do e ngari me de woteri nayiri anda hoore ma wakkilido woni inete do on Alia Balde non ko do box haray non box nan diron non hari enen law enen andi ko don ko sarti goreyaaje ko nandi kambe robdo goreyaaje di tigi no haka ringu ton enen en piray no hanare uttodira sambudi kambe non hare do ndewdeji ko sabu centre jeedi Allah sappo ne der ton Alia a jarama haray hida e jam lange jam alhamdulillah awa be Firenze be jam meden jam meden jam bismillah haray men jarnima ko wernudo men ka équipe modon do onon haray honno wiida équipe on ko Noble Art innete ok haray équipe mabbe on ko Noble Art innete ko kambe don hombe be ko do sukabe woni annoda hoorema wande entraînement musidɓe meden kippube jikkon jokkube o honno sport do bay don ande haray musidɓe men boyno jokki on wobbe wade be ballon wobbe wade be cyclisme be non kambe ka box be hoyno wode be o kickboxing e haray non boxon fi be anda ben ko nan ton kon ko non ko mako yoton kon wono Mike Tyson en fi ndara be film ndara box be no watta ko Muhammad Ali en e ko waytata e mabbe donc non ni suka amen kadi buyi no jokki kadi e mudum kono fi yon sendidirtum anda on se ko Francis nganu ko watta ko e be do watta ko no seedi seeda wana goti non kono fof ko e lowre wotere den ko lowre wotere den e haray Ali amen weltandi kan ko werno do men do ko e say ko won do men jondi don haray hande fi be andama ben ko awoni hombo min ko Mamadou Alia Balde lan jogi 26 ans ko labe mi jibina ko Sénégal mi mawni mi ari en entraînement Italie depuis 2016 ok on dit on depuis être tagta quand même actuellement Allah walla lonti so ngabe hebo moyen fi rutagol ben tino continue ko leden entraînement d'accord fi go ngabe andingo jamo ko tunturu mi jibina musi be tunturum ben hala ganda ko artiste jommo mi do mandi do bawo do set no woddo nan artiste nan to de limono do fi tunturum hala dal men hiwriki on hala non ko taliba be anda ma karma ko alpha be labe benni be labe mi hibe jam ibe jam be tunturum en on pitade be on bido famille fo donc parce que ko comme fait comme enen tumburata yorude e beno be tunturum me be nay be ibe jam hono biro nginete Kajjati Yasin Diallo nenan Kajjati Yasin Diallo haray min hiwri kan son wawo yi'oyde men do haray be tunturum meden hiwrobe lando si tawi hibe e jam sitana ala ton e ali anu wirda non woni ni en da depuis 2016 narda do e ko box wonda wadde kon landal ngal mi attoma landade ngal hande si a fotte goddo kala lawol on nima aliya ko fi honno ida wadde ko wonda wadande kon kono jabotodam deuxième tout comme jabotomo parce que no c'est o kaynedi parce que min telen sengo boxon go ngabe o jannilan go ngabe e lawol feungol tawda aw yadde kala mo yitude am mundal parce que si woni donc joni da andi an awa wadde goddo mal donc sa hebi on experience donc je mi tapio mi andi ko mi tapoto mo waram ce o naona walla o gagna ko sabono mi tapantamo donc andi baale fo na gotum donc mi wada edité piji bu ko mi jokka sa jokka hajuma ko parce que gonti son ko mi jide ko monno ko mi anno 2016 on jina 17 abru no yara bujo ko mais kono venni ni ci min jani la mi abru de godo ko yaseta no sattare lam ko ok non ko non ga sengo boxon ara iwi dal bismillah e hande
woni ni duubi jalu hida wadde o box do depuis 2017 depuis 2017 da wadde no ko niveau hombo fewndida nini fenda nini ko niveau professionnel mo niveau professionnel donc condition do ngabe no mo inde carrière on ok da mo inde lawol ngol wa inde lawol ngol on disam ok si feƴƴi don hande ko hondu woni ko lawol hongo rewda ha hewtuda e carrière ko noni parcours ma alors lawol condition sabondi son hawi kamen ton wona on condition ngabe arno tampi wala no woni wala dumani mais ko ngabe ko minga famille wonno fe pali bana donc ba woni minga famille fe pali anti son tay kawan no itali do la dina tay condition no wadde lawngo paterno be jama bu ina rewga libido be rewmi no ma anti son tanta san hari ko saison jogino alla wadi go ngabe o wallenti son kala wolari alla wadi ore jam mojjere naati donc go ngabe anti son hebal problème lawngo parce que tay go ngabe ko walla do donc hasoni ko pay ko me go non son tampali ka lawol go lali fo wari mbuli mun no sarten donc ko rewa fe tungo ko wadi ok bismillah hande hida wadde box on do no wirda ni ko professionnel fiondida e der duubi araydi ko honto men habboto aliya ko honto aliya fokkiti aliya no fokkiti go ngabe ko ay mente mi anda donc fanni go ngabe on diso no jawa no fala jawto buri no fala jawto andi go ngabe benio kadno weli be mo ta ko do haada ta mi ande ko tanira be karamo ko alfani ko fulani be yantinde ko kambe tun andi mi da andi balde arayde do hida mari combat ko wadda ha ton menen araybe darama be ma faltebe yo e be video do faale arde darama ko no be habboto de nyande be habboto veramente gerenjano parce que mo woni wadude mo wadu mo boxon donc men dido foko ni be goto men jogiti 4 combats da professionnel 4 victoires men dido kala donc aray kala periodo do ende diciamo ende nyande ngare ko ne nyanto premier défaite makko donc aray ko godo kala no wakkilo e dier mum quoi donc parce que mi dan dere nako wela tan darde tal fi baltebe han arayde darama ben ko honto woni wadde ko Firenze do watta scandici place de sport scandici après mi accane on ton adresse on fi onon yo yabi video ali on do ben faltebe harude dara combat makko mi on haraylan ton de nyande si Allah jabi aray onon kadi stay don fala arde haray on yi o ma si onon musse me wonbe takko Firenze do be ma wonbe der Italy do be fala be arde hara box on intéressé be do wawi arde yo on ko woni wadde ko no ka sasi fere hebi ke hay wawo ettude photo e makko ma tinto don si tay onon kad don intéressé e mum aray utteden mi ngomi susta mi tawaka kambe no himbe susi be wakili e wonon kay say don fala nadde mudum haray bismillah de nyande haray musiddo men mo mari combat makom no yirdon no mi feccini ka derol ando mi feccina kadi si ha badi ke stay don fala arde haray en fotti ton de nyande aliya hande ko hondum sabu ko sabu hondum naduma e wadugol box d'avant tout parce que min ko entraînement déjà entraînement ni fonno welalan donc parce que son corno do itadi do naari ton déjà mon der demi saison fudi wadde ke sang entraînement fudi wadde atelier le jaddu donc ba woni son dumani ke mi hebi mal ka geleru donc mi fermi der lebbi après mi fudi wadde kadi calisthenics janko argo jaay dun do ko do mi foti den god wado box ka sal ko ti wadde ton o wilan an c'est mi rumani donc say wadu box donc wada effort quoi après mi ton diciamo mettere on jettirlan ni quoi comme bido makko donc on ti son ko don jandi fayda combinati donc à 1 franc Hollanda que l'inscription puis yobu ko l'abonnement fusto yobu na landi ender diciamo entraînement 6 mois wada entraînement 6 mois on a tel wadi go box wadi go ndoji donc on dit son goni kongo be batay yoni alla walli dum non on don walli rondi son non yobata salon dum on da gon ti son continue alla wadi kongo be nyande fini di be heba
Gonga be idade quoi. Gonga be idade. Ok. On continue non quoi. Ok. So on continue hayes. Bismillah hayes. Hande si suka yi ma do ka video do. Tayi no fala wawde no wawda ni no fala jokkude lawo ngol jokkuda ngol. Kondunge conseil jonata mo mbay hande an afi ini diga innen tigi a cippiri ange pay ko ha joni anati ka firno be woni professionnel be kawoni ton. Konde conseil jonata falte do natude wada box. Devant tout d'abord déjà connecté do ko ngidali no satti sera. Okay. Surtout on enen étranger on be do ben to mutasi woni ala do wallito do ma donc ala courage njano no wawartara ko antum comme non dison réuniri go ngabe lawol mun ko non hawti do arna sat sera devant tout ko ya urtan go ngabe wattande hakkil donc hata yu parce que Italy do jama fo ona hunde wotere donc fo tay goddo do tata o inama ka baleje goddo inama ka daneje goddo inama ka bode donc tano satti sera gonga be ko arata ayba hakkille natugo les sport on jokkamo toujours surtout kadi mawde taseni famille on kaba ko ne witiri bawo ma donc hay wata hebude diciamo la tranquillità ara de ja ko fi no mais soni anati donc ko ya burtu wattande gonga be hakkille e jangugo ngol nyande fini weti be hebano jawra yeso. Okay. Tout sango me nyande fini de be sayade so me Allah wallahi ko Allah wallahi ko gonga be ko doy ko ngabe fini ko nangi nyaari ko doy ko nemu nangi nyaari mi halni onde ko taliba ko pay ko tañirabe karamo ko alfa mo labe ni okay si feji don hande hiden andi ko wonno wadde do kon ko piji di hoya boxon ko honnun e sattendeji woni e mudum ma onon ko e sattendeji fottoton e mudum anda hoore ma hara mono fala na de mo enne mo hare ko do ha oti habbor dum do ma yo accito hakkile dum do dawan che io sattendeji ndi zo ngebi me ko nandi ko ngobe ko munyar ne o yawata fejinde fu donc on di so ngano do gollete ala wala ko walo me ko no ko ngobe on di so munyi donc piji di on ti so me ko no so munyi ko munyane ndudal wa tama walude ke yaha piji dan tawre ma da sikana hewta na dal parce que soni amunyaki piji di wata ya de non ko munyande dal sonti so munyike no wona woni kala nyande go kali yo hebay ko burane mo yande. Okay. Est-ce que o box ko won do wadde mon hande sukano darde ma do yama do ka do box ka professionnel jo donc ida wadde carrière ma e mum ida no yimbe bu yayi wono ngano en Tyson no ma en yabe otoje molnaare ka galleji dolle jawdi est-ce que boxon goddo no wayi wurude e mum Italy ka wonden do fi jango mo no yude do no fala natude e mum no fala andude fi wurugo boxing Italy do no wadi no satti okay. Il faut que gonga be a feja comme hala ma premier gon surtout stai si quanto wonando hore ma donc no satti parce que min des ans un an passé do mi gollano golleji didi golleji didi e mi gola entraînement da lundi à samedi mi gollano mais quand on a talenti son continue con l'entraînement on dit son gonga be mi ko wadi boxing fare daranto ko fi patiente fi no wela ma mais kono non so ni so ngar heweri kadi mbude nder mu alhamdulillah on tini ngande cerno ko limanto cede ko gonga be hare no wa godde gono ko fiyo goddo yalto okay mais kono non di so inata fi Italy do gonga be ala mbudi donc on di so wata box gonga be aduna andanta ko donc no yal piji godi gono yaltire do ta inu fi gonga be Italy do atari no fi Italy do ala mbudi donc jon wata box donc are no gonga be are duma nak parce que mi go mi atan buyino waralando conseil si mi jonele anantelan extérieur on dit so wawa évoluer du demande mais kono on dit son tay donc woni do donc donga be bo yiro seda donc kadi jimundi wonalta habitude ndi gontin okay donc parce que fionu ti so wata wonde do anda fe kadi jimundi complètement après ya no ko kandare ya okay on continue boxer no fendo ni ko ndo kon
yetta maximum 100%. Ay kadi tay so ni Allah walli on di so ngi wiido kadi no kugo kadi na reno way kontinde maximum 100% ko ni. Okay. Ara mede yalla ni ma yo Allah newne mo ngeden faade no. Hiden andi non wono ko wondo waddo ko jama men on yi ay yimbe meden be wono famille di yi ay. Am famille ma on bay be andi hida wadde box ko honno be jettiri. Vegetirali mal parce que soltanto nenan ko wini lang ye motu attention parce que si woni dongo joni gonga be ko moni mawdon ka galle dongo ko mi fayda be fu be yakoto ne donc no ripiji go di on den ko modi wadde attention andi son gonga be ko budi wadde attention ko sabu non donc parce que no on di son gonga be gagné do ka palestra me kono ka yasi godo gagnata no. Parce que sono giunzioni a sagani kayasi kandel palestra donc da wadi che ida wadi coverki da mari assurance da mari assurance me kayasi ala assurance donc oro attention kadi kayasi no wuri manade. D'accord. Hande hida combattude ka combattant jo professionnel jo hiden andi non leydi meden din Italy ka wonden do hiden mari ambassade meden on do est ce que an hande ka wonda do bay niveau ka wonda do na amateur donc du coup sûrement haray yimbe ben no andi fi ma est ce que la mungun hino andi fi ma la mungun si don combattude hibe hollude hibe andi fi modon do bay haray so yehi ko lagine won do representude non parce que min déjà min wadi do mi se jono don di chamo asena gonga be piu welu ko modja mais mi yana ka ambassade do me abi sai ka ambassade fendo ni sai kan mi wadi no photo am ton mi wadi photo am ton mi wadi fopo mi jonni be ona tela misal mi ko bokel mo de photo afforan jano donc comme jogi don bandere drapeau Guinée e comme gagni don di non fo mi hawdir non mi wadi dum hanni mais kambe sigo bande fionti so mais kono hande be waral ton contact be dum na contribution be agoto no dallo di son dallo wala la félicitation mo ben landolan kon di son ko ngabe besoin ni quoi donc ay goti sen ba contact mi mo bismillah awa haray si feƴƴi ɗon hiɗen andi noon laamu meɗen gunno ɗo si tawi woodi e moɗon ma e maɓɓe haray o yeyɓe ɗum ɗo yoɓe andu ɗo haray sukaɓe men kan no buyno ga wonɓe wadde ballon wonɓe wadde boxe ɗo wonɓe wadde kickbox wonɓe wadde musique wonɓe anda hoorema feƴƴinde naamu meɗen ngun ga haray ɓen ɗo kamɓe gaddo hiɓe ga haray noon hino anda ɗo ambassade ɗon ko fi amen wonani do kono kan menen kadi non ko fi mom men wonani do haray kala ko woni e mudum ande menen haray jama on do hino udditi fi collaborugol fi andingol na fi men habbora maabe do be habbora no do haalir do ni mo wadde golleji didi o habbora la mo ngumbuudi kono bay haray ko lendi on woni président de wonde haray welay mo kala andugol indugol leydi mudum dinde haray hino sutini ma bay haray de ande lagi nek ton kadi hide mari ministre de sport e ministre de sport on haray mo falti fi musidɓe wonɓe gaaɓe Alia hande sede yaade wada combat ji maade din do e musibe men gineebe wonbe gaabe jama on no ara sutenama no ara jokka ko watta kon bay haray la ngadi don kati socio jimme no yuda si te do musibe gineebe wonbe experience do men fo ni wadde do combat be haray do be haray fo be sutananti sondo ay onon dalan jango sala jabi mi foti yaade mais faut dire gozugo ballon donc do foko do mbiata be tikeji ni prevendi temps si prevendi temps donc do foko don donc do ko mata wi dalandila guiné be do be on be toskan lo be donc sundi sunno di no nade siko firese do dum on do nabindiri ben hanabindiri be adandi won sustain ok e hande hida wadde o combat do hida e ngol lawol do jokkuda ni e ko e nder duubi araydi do ko honto men habbotoma ko wata wede habbelan ko buri to wude parce que ko tongondi son fala yaade donc gonga be anantela fanni meden jawne do fanni no skawa do box ni ga fionda do ka boxer jo professionnel jo e ben an non ka meden hay si box on hino ton kono duudirano modja ha ton an jango ko hondo woni faale maden ko woni vision ma on si tawi a heboyi fere alors même vision fendoni ni ko mo wata ma wide parce que on antela min communautaire ya mi fa non donc wala di bona wona gine mi jandi
donc min ko mon au Sénégal à 14 ans donc ari lamu ngono yede pay 14 fi nabugo min te min ko me ko patience alino ari mia mais min vision on do te sioni on di so gonga be allo kino sabu essence ko gol wargo collaboration e militaire guinéen wargo l'entraînement bassin di son minatare gonga be no jogi experience ou be jangi hanuman ni me con esperienza ko di fi entraînement kon donc no waduno madum tasioni no fo almanade wudi sal jano tata gonga be ko wata jawnude pay ko de box on tata be non gadu ha yude gineton araga wargo box. Ok, hande ka aéroport nden do min ber ko me jindata kom la yide suka min buy wada be box ko rapport hombo marda ko hondu woni hakkunde ma e suka ben est ce que no wodi be namiduda e modum wano par exemple mi do andi Italie do wobbe no do seeda la andi France wobbe no ton wano Belgique ma wano Angleterre kide yide seeda fulbe ben ma Guinée ben en général ko hondum e rapport ma Guinée ben mi fayde kala mi do wado do entraînement faydo ndi son no jokke mo considération ni ko ngabe me yote da bui mais on dit son wano France mi do andi ton tipo njo mais la yide de mais kono ko Instagram ni mais me sandire me no dal après wonde je mi yota de men jindira conseil jay godo go mo souvent no dalando viti di courage wata yaru ba o haysi woni ko Italie wonda donc wata ndar fi mbudi ala ton nyande go ara ko di courage souvent dalando boka message donc hay wombe do wombe Italie do ben donc ko seeda le mi andi part surtout sina hay dal be ombe do be ko seeda mi andi seeda be ndirda e modo ok hande ka wonden do box ko jokku don kon ok yido ngam woni professionnel do manike hande si tawi mi landikema ko si tawi hida duwa e der carrière ma on jonnugol ko nde ko mérite inna ko sombo dum do hewtine mi kam woni don ko hombo jonnata on duma don on mérite non rien parce que depuis minati do disons qu'on fait diagomala ma qu'on faut comme une tum gonga bea comme on l'acquéran tum ma comme toni jawdo donc parce que hay dijama hay immobe a won bedo ben donc ko bandi lan du son faire noir de boxe o be jella courage be ko fendo nini parce que baron di son évolue de temps parti ko di fe jino do buyne nan di son no wala no entraînement sabu rebe no wala no entraînement sabu yo jando si place ni donc fino holli tro quoi même ndaral no fo di son continuer do l'entraînement souvent mais handande ben don da toyna la mo da wakeli ke mo da kelli ni donc simin jarne goddo ko hore ma jarnata parce que simini min dareno konko ben ha ben don halno donc ngarano ben ni so cino ko l'entraînement bismillah liya hande suka men no wodi buyi ara wano windabe ka réseaux sociaux ji nano fala wadde box naata be gaben konne woni conseil ji ko jonnatabe bayde hande jeunesse men on no arde immigration no heewi Italie do Guinée on no heewde len tamjini bay wano min simi wadi wano interview ji modi wano Mohamed no warno no buyi windano nano fala wadde information ko dum conseil ta ben don e kadi ko hondu wi'atabe se be fala natude o sport ko wonno wadde do se fala natude important ko be ko jettugol wadugol hakkille mun nder mum wadugol jettaga de maximum attention mari nder mum parce que konko bente konko violence ko box ko ando ko kon violence mais kono gonga be amburi no nder mum ete kadi tay sacrifice no nder mum donc se woni anata e mum wata witum mido natude fi mi goddo no wada natude fi hida fala wadde parce que se woni sa nati joni donc mimi odo no o wadi dum do foti ni min kay mi nata donc no wa wonde anko mo ina tam donc toni se woni a wada hunde den donc une jar kaberne mana no laayi boyda fala wadde wadu mais ko yaji to attention gonda wadde ko e holira kadi ko watta ko ngore de parce que beni o ko do yaari de ko do yaarete quoi ko do yaarete ok hande wano no mi wir non nane jeunesse men buy hino ga ko réseaux sociaux on
ko ɓurɓe ɓen wano min sifano mi andiron ɗo ni ɓurɓe ɓen sanati toon tigti ko nderdoji ko débat yanda hoorema ɗi alana wonana nanata no waɗe no ɗum hanne ko honɗum conseillata sukaɓe meɗen ɓen ɓay wan onon o jokki o discipline ɗo hiɗo yiwde ko woni mon kon ko honɗum conseillata jama meɗen on itti sikke no enen sukaɓe ɓen par ce que enen woni fittiron janggo janggo par ce que min komi jonata conseil jama on donc wata yi goɗɗo no waɗa hunde darɗa waɗa critique e mum quoi par ce que gonga ɓe so tawi goɗɗo waɗi hunde andu no waɗi motive ko waɗi nde donc landomo taw avant de critique goɗɗo landomo taw ko sabu on ɗum waɗan nden hunde noon par ce que donc mi yata gonga be oɗo yenna goɗɗo minamo an a yenni oɗo moƴƴa landomo sabu honɗum yennani mo après nottinnamo a ko waɗɗa ko moƴƴa par ce que min mi yiya prise anke min kadi mi yiya piiji buyta so goɗɗo publié goɗɗum tumpe commenta ara no kani quoi mais donc min ko hakkillano hokkata mum ko sabu honɗum o publié ɗo ɓen ko sabu honɗum o waɗan ɗum ɗo ɗo ko noon tan mi atto landude avant si ɗo innamo ko waɗi ko moƴƴa donc landata ko ngaweya ko principal on apprécie sombo on quoi landata sombo on tuma noon si wasiyoɗa si jugawti voilà si jugawti ok e ka zamanu meɗen gon fewniɗo hiɗen yiwde Diallo Ba Bari Sow buyi fulɓe buyi no tawa e nder box on woni Sénégal Guinée woni on woni ɓe fulɓe Cameroun ɓe woni fulɓe Sénégal ɓe Mali ɓen buyi noon innayi pullo ko andira ko pute e jaabere pullo ko andira ko nappa e kosam ɓenna ko ɗum pullo watta e guere kono wiyata ɗum aduna no sanga tum ɗon ko joni na woni no duuɓi noga feƴƴi ɗo na ɗum woni ɗo joni fenndonni par ce que hay fenndonni ni ko ngaɓe so henni ɗo pullo yo ɓorno caaya no ramo ɓortata ko woni kono mbi ko paykum fenno so henni yo ɓorno caaya ɗo sattay donc aduna no change tun donc wata nanu gonga ɓeya ko gonga tawata na wona ɗum namu men mais kono wona wondema sen naate tawata koko bonnanten kadi gonga ɓe namu men o donc areno moƴƴi ko watte kon tawi so woni hida yarde hakkille ok no mi wiri noon nane nini musidɓe men boyi fulɓe ɓayɗo ware ko pulatal wonde yodde en yewta fi fulɓe ɓen hiɗa yiide fulɓe boyi ka sengo sport ji woni ka ballon woni ka boxe ko no wadde ɗo ainsi de suite ɗo e nder duuɓi areɗi yeeso ko honto yiwɗa en ko honto tamƴiniɗa wawiten hewtoyde tawi si woni gonga ɓe fof no jokki comme no hakkilleten gonga ɓe Allah wawi wallude donc mbiɗo hooli e nder duuɓi yeeso ɗiɗi ara e gonga ɓe en eblida hewɓe par ce que mbiɗo yida buy no natade waɗugol entraînement nan ka boxe tum mais buy no wadde entraînement ji donc gonga ɓe komi wata wide goto kala e wakkile ko woniri ñande goo Allah ɓurta wallude ara nder duuɓi yeesoji ɗin gonga ɓe goto kala heeɓa e lawol ko wawata rewde ara no waɗi simple ok bisimilla Aliya en hewti fayda ka hombeten e yewtere meɗen nden ɗo haara mi andintina on tum mo mari combat makko on balɗe ara ɗo le 10 ka 10 mai haray le 10 mai musidɓe men ɓe mi accina on toon affiche on haray ɗum ko nder honno Firenze on ɗo woni wadde maɗe on toon laawol ngol fifalaɓe arde ɓen haray ni o mira toon kankadi haray himo toon e kon ɗum woni toɓɓere ma sakkitorde nden konngol ma sakkitorol ngol fiyen hombo kala komi landakima ko falɗa ɓeydude hannda hoore ma hara mi yejjitu landadema e muɗum mi wawata komi watta ɗumannade ko jarnugol jama o fof donc surtout gouvernement Guinée on tawi si ɓe a ɓurti wallude men minen paype wongoye gafe jokkoɓe entraînement o ndar anduɓe no wawde wadde représentance en Guinée hara gonga ɓe a sacrifice sans hay fuis donc yoɓe andu donc wona fi mbuuli mowoni waɗirde na fi ko fi ɓernde fi ko toon min jibina fi ko toon gonga ɓe a famille amen o woni fi yo Guinée kadi yaari yeeso yo Guinée donc men hikkini wende yeeso donc tawi so ni laamu ngon ɓurti men wallude kadi hoore mumen mi yaara yeeso aɗa yonti son no totiɓe ballale muɗum ko ɗum wawata salminde jama o bisimilla awa haray musidɓe no famirɗon noon haray en arno ɗo ka journée pinal ɗo fi tintodugol ɗe musidɗo meɗen ɗo Aliya Balde noon ko jibinande laabe wonde nder Italie ɗo waɗo boxe professionnel haray noon simino noon boxe noon ko ɓen waɗa ɓenda hoore magol maɓɓe ɗen ko ittodirgol sartigore yaaji uttodirgol kono hewti kan arma ka ɓurɓe firnude ɓe won ɗon haray no mi haaliri noon ɗe balɗe arayɗo ɗo haray mo mari combat makko mi accana on to laawol ngol
en arno sembingol modo bayno mi wirta on non si a sembinali mo ma on wata habbu goddo no sembinamo hande be do se be nanti inde hande se be do darji min mi darji an a darji hande min si mi darji be do kan no darjude haray e kadi musibbe men be anda horema onon wonbe gabe wala be activité ji be si tawi activité ji mon no yaade ko be do woni wadde ko ma activité ji mabbe no way arde soutenir men dargol ko mbaaji din honno encourage gol beeti haray ko si taydo en wallindiri en jonnindiri juude si wawen yarde yeso min mi to mi sincha on gol lawol do kono be do ko golle mabbe de wadi hande meden tintodade lamu meden gon kadi si wawi woni waawde yiwde video on do hare ande sukabe hibe do hibe wakkili nawo do tum Mohammed no do kay mabbe do kadi wobbe kadi buyi hino ga jokkube hare si tawi kala ko wawdon wallitaade wo ma kala ko wawdon accompagner de modu wo hare hibe kambe wo hibe udditida meden fi yewtangol fottidana collaboration wada collaboration e mudum fi leydi meden ding yo yaaru yeso musibe hare men jarni on mi weltani ko inshallah hare en fottoyi kadi e jonde arande kadi ka journée final do aliya men weltani ko men jarni ma sayi on e kadi meden inama bon chance yo Allah moƴƴin e baldare do remen dum Allah sankay bay ko yeso yini sayi